بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد جماعة julɓe fulɓe e gonanɗen fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. hande bo ñandere nasande woni 15 lewru korka hitande 1445 eggutuki annabijo meɗen iga gelle makka hoti madina fototilde ñandere nde nogas e jeweego ko non woni ay nogas e jeweego lewru mboy hitande 2024 limgal Grigoriya dañeki annabi Isa alayhi salam. En fana yeeso iga e ballinɗen keña en ɗon janga nder qur'anu teddungal en ɗon nder suratul ra'di keña en dow ɓe mbaali dow aya ka tataɓana kam to ngota ɗum jangi to nam to hande bo kadi en fana yeeso e gabiol Allah ɓangiɗo sheniɗo wa huwa allazi madda laraba وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi on kettayna moyɗum wiyata jomirawo ngaron nde on wa huwa hanko woni on allazi maddal arda ay basaɗal arda be'utoɗo leddi. Allah e moɗon ɓe mbiyaton on ndewa wodi meɗuɗo wiya hanum we'iti ko inaɗe joɗoto maako ay wala ko nane komo watta ikirari o hanko we'iti leddi to goɗɗo bo wiya ana anum be'itini minon be'itini wala hego to ɗo hanje ma ayaje nder wato ayaje albahirat kulni ɗum tagu waɗa ikirari ay ko wato ummake ikirari kerol ko wawata waɗuki watta ikirari ko na non ta nani tagu e mantito kerol ko wawata waɗuki tan mantitorto to jomirawo e minon be'iti leddi nan taw to na bawɗo mo heƴi wiyaka heƴi wiyaka ko waɗa ikirari maka godo wiki kama ay wala godotoɗo to na bawɗo ba mako. waja'ala wa qalaga fiha rawasiya e nder maari ɗon o tagi koseje o ɗisi jibalan sawabita o tagi koseje kaaƴe mawɗe he a tijjake a ndaari iri bano kaaƴo shira ko o kaaƴo zaranda kaaƴa bima nga jaluɗa hutayi kai kulni ɗum. wa an haran o waɗani on shoofi juggi wa min kulli samarati o waɗani on ɓikkol leɗɗe kokone kon anduɗum e kon anda tarde ɗum filitiniri en ɗum fu majum wala meɗuɗo waɗana en ikirari hanum jeyi ɗum to na jomirawo on nani o hanko waɗani en ɗum. ja'ala fiha zawjayni o waɗi ɗiɗɗiɗon ko ɗume gorgum e dewum gorɗum isnayni ɗiɗɗiɗi to hutandu sawti to wala bumale watta ɗume watta gabbe ngam saño kon ɗon ko bumale kon hanko wonte gorko on ɗon gorko on woni ɗon ɗum heɓta ɗum haɓɓategal to masardu ɗuɗɗum to ɗon no wangitoy no nanga gasa kan no he kaɓɓaka e leedayel ndu watta ɓikko kan he sarsarno ɗum ɗon ɗum rufoyi kon ɗon ɗum hokonne ko wiyete saño kon ɗon ba fankeke to ɗum wari ɗum meyi laashel hu gabbel gotel hu to meyi laashel to wabbere heɓake tegal haɓɓake hay ay bawɗe jomirawo no gokkon bo goɗɗum bo gorko on e debbo on fu e ɗum wondi inare woore amma sai buubi garta ngaɗa ka haɓɓuki tele ɗen findi ndin dagordi nda ndewri to sai buubi ngara maggo dow gorgel ngel yaha jippo dow dewel ngel maggo dow gorgel ngel jippo heɗi ñalla ɗi kaɓa tele
ana bo ngiya buubo ko fitini lekki ki anda bo tele ɗum haɓɓata jande Allah andi tele noye kaɓa to buubo kon ɗon garayno foloye kosɗe muɗum nder mana findi gordi jeyi mai nder pindi ndewri da ɓingel heɓatake kama noon ɗum ñalla e ɗum waɗa noon ɗum ñalla e ɗum waɗa noon kuuɗe jomirawo feere feere ɗo iri bano ɗum bo iri bano gawri bo bumangal hendu ruynata to hendu ruyni fankeke on kon ɗon kon jeyi kon tawi inare dewel fu anum bo e shirino arama to gotel gabbel gotel ɓilake ni to gabbel he waɗa inare heɓayi bo to ɗum haɓayi tegal ɗon bo ndu waɗata watta gabbe ɗin ɗum huna on bawɗe jomirawo waɗi komi ɗiɗɗi ɗon batara debbo ni damo ɗon jooɗi o wala gorko o meeɗa mana ɓangeki o meeɗa teeki ande to o dañi ay en boni ballentanama o dañata koɗa ɗo yungishillere ay ɓi zulmati e ñiɓɓe muɗum annahara e ñalimare ɗon en ƴeewa ɓadaki ne ɗum waɗayno sengi en ga ñiɓɓi non bo to fotti en giya en ga ñiɓɓi ɗum huwe ɗum waɗa ɗum farta ɗum giya ɗum laaɓi tulas wakkatire nde jemma ɗi giya ko a hohi ɗan ilgel muɗum haskino gongel nder suudu gongel yaasi mota doggata e no girgin sama firata ko ngel e ilgel kay wallahi min ngala hiite to yeti bo shiriw titillayel gotel tan wari haskake ndu humaru a jinnoraki e totilayel ma nder suudu maɗa ma ngel haskake nawa a tinde e yaasi nge woni nge haskaki nder suudu ma laaɓi tulas jo huyata yaha e yiɗi hundanu ɗon ndu laaɓi to hotti bo wara o ñiɓɓina ndu ɗum fu ɗum joni Allah en woɓɓe ɓe ɗum yiyata en Allah en ɓe gaɗa e bano nga alde ɓe gaɗata bano nga am to hanjum ɗum hoɗata hakkilo meɗen ɗum hunde ko annduɗa amman to ɗum wolwayi haala majum ni sey hakkilo ma gon nangata ɗum sey jaba ɗum goɗɗum ko bowɗa kawai a fini a tawi e ɗum waɗa noon tan wala ko wannuma e majum hakkilo ma yecitata ko ma dara ɗum ballentana amman to ɗum wima nda ne ɗum wontiri tan giya kai e lalle bo marɗo iri ba ɗum kan o bawɗo to na bawɗo wala keyɗo waɗa ɗum to na wawi wodeki majum ba ko joniyaru ndun to duniyaru ndun jooɗi tsit nanta wala bi'o min jeyi ɗum min waɗi ɗum he jomirawo min waɗi ɗum min waɗi nihi kadi o joni na o bawɗo en keɓayi bo hande laamu goɗɗum ɗum leddi gondi ko bano leddi Sin China ko bano leddi America ko bano leddi Ingila ko bano leddi Germany joni hani ɓe ɗan jonte lesɗe mawɗe hulniɗe ko wala mo nanɗen e wiya hanum waɗi ɗum wala bo ɓe nanɗen wiya gomnati maɓɓe hanum waɗanta ɓe naage hanum waɗanta ɓe jemma e ñalawma nanayi hanum waɗanta ɓe ɓikkol leɗɗe e awɗa kon fu e duniyaru ndu he a reeni Allah waɗi to a renayi Allah waɗi ni ɗum waɗatako hanko bo ndane o warata hunde mako nde o yiɗi inna fi zalika nder ɗi jangaɗi ay almaskuri indaɗi la ayatin woodi kayefaji dalalatin kanditoji ala wadaniyati e dow gotimmako ta'ala ɓangiɗo amalli qawmin yatafakkaruna yimɓe miccitotoɓe tan fi sun illa e nder kuuɗe jomirawo hamɓe tan naftorto e hunde ɗum mo wannaki kan anda sey heɓa ɓikkol leɗɗe ƴakka sittorta gaɗɗo ko ngam Allah fa dara ko gurdam meɗen ɗan fu majum en ñamata leɗɗe en ñamata yowma to wiya en ñami leɗɗe ɗum tunda ɗum fuddi ko en ñamata leddi en ñamata kaaƴe en ñamata bo jamɗe ɗum fe ko jomirawo funnani en hanjum ma sey en shupti nder e ɓandu layol ñebbe gi en ñebbe ɗen banda ko fudaje ɗen ma ko e gawri wutanu ndun gen he gabbe ɗen wala ko anni en e ñande nden en ñamatande ko on gi he en shupti amma on gi emo jogi en fu meɗen ɗum fu majum bo to na hitande waɗi ɗum heɓatake to na ɗum awa ɗum wurtoyi ɗum heɓatake irtata leddi ɗum tawa gawri e juugi ɗum hojo sey to ndiyan toɓɓi tawa e jomirawo wara waɗa ɗum on dara e yeeso guite moɗon o waɗata ndi o heññani anon bo je on keltoyon garon jooɗo oɗon ñaamo woodi kayni ɗum e ɗo nden to mo wi'ayno kamada hewrella mo e jeyi ɗum to jama'a Allah jeyi ɗum hanko waɗi ɗum to woodi dewowo goɗɗum feere hu yaha ƴama hanum bo nga rewata way hanga waɗi ɗum na ko gonga maako ko gonga maako waɗi ɗum kadi bo na hanko ba ay ɗum hanko waɗi ɗum ko gaɗɗo ikirari wi'i na e shari'a kan nana nder hundeje ɗiɗi ɗum naftorto daga neɗɗo hirlita wi'a hanum waɗi kaza ko bo ɗume ko bo ɗum wadda shayda e dow ɗum to jomirawo hirliti hanum tagi tagle ɗe fu maje hanum waɗi nihi kadi anen bo to en hitotoɓe en gi'ayi bo goɗɗo wari wi'i a'a nanon ɗum waɗi min waɗi ɗum nana haala kiita kan re'i
bolle hanko waɗi ɗum kadi en ngala Allah goɗɗo to na hanko, en ngala gaɗuɗon to na hanko ko wala deftere wonde ɗum heɓi janginore wigo a goɗɗum feere waɗi ɗum fuu majum Allah woni gaɗɗum. Allah min gettima. wa fil ardi وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفصل بعضها على بعض في لكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. يومراو ɓangiɗo ceniɗo e wa fiila raddi nden lesdi to on daari hande kam kadi qur'anu warto e ladde qiɗa on ndaɗɗon gese biqa um muktalifatun gese feere feereje amma mutajawiratun ɗe humaje keddoje ay mutalasiqatun eɗe takkotiri famin ha ɗayyibun nder gese ɗen woodi mbotkata awi hendi wooɗa wa sabakum woodi bo ka wela ma'ana ta awi ma ɗum maunata hey ɗum daron ɗo ɗe ɗum ɗappino ɗum woɗɗa ba geselal ngel dewnomi ngel tokko leddi ndin wooɗa ta awi ma wala ɗum woɗata an bo a hedda bo goɗɗo bo ngesa mum ɗum woɗi an awa hemo adanika ko dabbaji mbalakeno ba gese goɗɗe ko ummiɗen ɗo duuɓi ɓuuri 30 eɗe ndeme bo ɗe sembiɗɗe goɗɗe bo adantake ɗum ma hitande hu bo ɗe ngaɗay aduki kan lalle ɗum ɓedduki amma gese goɗɗe noon ɗe jooɗi ɗabi'iyam non bo iri bana gese ɗe keddeten ta yajjini seɗɗa go ɗo to anen bano leddi daneri ɗo on andi joni to mbayeri kan hembi en leddi mboɗeri fombina ɗo ɓe ɓuuri en daga ganduha ko fa'i fombina ɓe ɓuuri en makki boyno iri mbayeri nda bo en kedda e maɓɓe kona noon waɗa mbayeri har waɗani to ɗum heɓi ndiyam sosai on andi leddi mboɗeri hoosewo ɗo woodi ɗeytotoɓe daga ɓadaki ngara ndema to e hoosewo ngam ma lataki mago ngo woodi ɗume mana ngo woodi barka mana leddi mbayeri e waɗa boɗɗum boɗɗum en kedda e bo e maari nda ɗo daga ɓokki ko fayi toon leddi ndin hala anon ma ɗo ndi mboɗeri e noon waɗi amma ta fayi fuuna ɗo daga ɗo jikki bubari ko jottoɗa abunnan basati yaari gelle amin ta riwi a fayi woyla ɗum leddi daneri tal ɗum hedda e bo mi sittora hitande nde min eggoye wuro amin fombina o min garti woyla o har tammi ɗum ɓuuri shekara 40 e goɗɗum minni duuɓi an 9 min garti ɗon emin goni joni to waddi joni bo ani yawtake hala min ɗon ma miɗa rumi seɗɗa go to min kosoyi leddi daga wuro fombina o to min gaddi min biccindi e leddi woyla he min jandi nanda ko seɗɗa go ndi e woji ndi e ranni non bo to min gari wuytuki kadi wo min koya leddi wuro fombina o ay woyla o kadi wo min biccowa leddi wuro woyla o e ɗum hedda bo inaare woore bo e ɗum hedda to ko noon sembe ɗum ma e jiya nda gese e kedda eɗe kedda amma bo goɗɗe baɗɗe goɗɗe ɗume goɗɗe bo sembiɗɗe goɗɗe ko a adinima mere fa ɗum waɗa e bone ɗum wuyta bana ne ɗum wontiri e gesa gatto yow shikenan a adi mo adi kama ko sembikka no aran ma an bo kamaɗa mbatka mi tan mi har joni ɓurdel ngel ɗon ko nawa a o adu o ada ɓe ada ɓe humaɓe to wo ɓe adata ɓe humaɓe wo ɓe jooɗo ɓe huɓe adayi dara mi tammine ɗum waɗi hu sembikka kayyo sembikka ko to noon hunde ɗum wontiri ɗum kuugal jomirawo en kedda nda en ɗon en kedda nda ɓaddi ɓe awa ɗum waɗa ɓe bo awa ɗum waɗata joni ayi ɗo daga ɗon no har joni ganduwa ɗon ne kosheten paren fombina ayi ɓe gaɗa e borkonno ɓe gaɗa e timatir ko en kedda bo e maɓɓe ɓadi anen bo ɗo mi tammaki e ɗum waɗa borkonno e timatir ay mi ɗuuɗa yiki kondoje timatir e gurtoyo daga lunguru meɗen ɗu basati bubari katanga ko nandi e maji e jaha azari mi ɗuuɗa yiki ɗum ɗuuɗa hamɓe bo ɗo har albasa ɓe gaɗa nda bo en kedda e maɓɓe nam bawɗe jomirawo ndare hamɓe toon ɓe mbawa ɓe gaɗa timatir borkono ɗume ɗum waɗa anen bo ɗo to en gaɗi ɗum ma waɗaki majum woodi bone yimɓe godinake da to e ɗum waɗayno da en tawi baba en meɗen en jogui tigi ɗum sosai ta yi a godoto ma a joni ma ta godake ma ko tawta ɗum iri ko ɓe tawno ɗum ngam to ɗum waɗayno ɗabi'iyan da joni ɗum woɗɗake e waɗuki ɗum kam hamɓe ma ɓe ummi ɓe tawi baba en maɓɓe en gaɗa ɗum tinde ɓe gaɗa ɗum bo hamɓe bo ɓe fa'i yeeso e waɗuki ɗum to ɗum huɗum ɗum kuugal jomirawo o inaare woore e nde hedda to nda bo hengi Allah lutidiri inaare nden
wa qalilur ray'i nder ɗon woni seeto muɗum seɗɗa go wa kasiru inaare wonde wo seeto muɗum woɗa huwa min dalaili qudratihi ɗum woni nder mana dalilaji kanditoje dow bawɗe jomirawo ta'ala ɓangiɗo wa jannatun nda woodi gese basatina gese goɗɗe min anabin ɗe inaboje wa zar'un ta yiɗi mbi'a birrab'i ta waɗi birrab'i ɗo adafun ala jannatun ay kenan wa fi laradi qita'un mutajawiratun wa jannatun kadi hengi a wa zar'un yawwa ɗon kadi a turi wal jarri to a masiri lesbo mbi'a wa zar'in ɗon bo ala anabin ɗon bo har feere minna ɗum harfu jarrin foɗani anabin to hanko ma zar'in hemo tokki tabi'ul marfu'i ay tabi'ul majruri majruru heɗum latto kenan min zar'in wa munna min anabin wa zar'in ɗon bo ma salis wa kaza qawluhu bano non bo gaɗata e biol Allah ɓangiɗo ceniɗo wa nakilun ko ngi'a wa nakilin sinwanun ko mbi'a sinwanin ta waɗi nakilun tokkake jannatun tokkake kadi amunnan ta waɗi jannatin bo ta waɗi nakilin bo tokkake kadi anabin ta waɗi sinwanun tokkake jannatun ta waɗi amunnan sinwanin bo tokkake kadi min anabin jam'u sinwin dibinoje goɗɗe ma'ana togoyje ma'ana shiwtaɗe sinwun wahiyan nakhalatu ya jama'uha aslun wahidun hanjo wonte dibinoje ɗuɗɗe fuɗoje inare woore bano gotel wurti sankiti wata tasha'abu heɗe gurto ɗe gaɗa lishe wata tasha'abu furu'uha ɗe gurto wurte woore bo ngi'aɗe sankitake feere feere hanjo wonte sinwanu ma'ana shiwtaɗe wa gayru sinwanin goɗɗe bo goti ay mutafarridatan goti tusqaɗe humaje bo eɗe jarne fa bitta'i ay tusqa ay aljannatu gese ɗaya ton maɗa wa ma fiha e ko woni nder maje fu eɗe jarne wal ya'u to bo ɗum wukki yaaje tusqa kenan tasqi kenan ɗon bo yawwa tasqi hanjo woni bil ya'i ɗum ko wal ya'u ay al maskurati kenan tasqi eɗen jara kenan ta waɗi tasqi ta waɗi yaaje ɗon bo kadi anje indaɗe ɗen humaje tasqi eɗen jara bima'in e ndiyam wahidin gotan ɗe fumaje ndiyam gotan ɗe jarata ɗe e gurtoyo feere feere ɗiɗɗi ɗe gote wa nufaddilu e min ɓurna bin nuni wal ya'i ko wa yufaddilu ɗon bo Allahu kadi to ɗum wi nufaddilu jomirawo on wolwi amma kadi holluki jaalugal maako e teddugal maako to yufaddilu bo kadi ɗon bo kadi ngayba mana annabijo wi'i non ɗum jomirawo wi'i ɗum ba'daha ala ba'din min ɓurna mana yogamaje e jikki yoga fil ukuli jikki ndakam bi dammil kafi ukulin wa sukuniha ko akilin famin hulwin woodi belɗe wa hamilin woodi lammuɗe wa huwa min dalaili qudratihi ta'ala woni daga nder mana bawɗe maako jomirawo ɓangiɗo ceniɗo bano iri kankana ho e gunaje kan ɗum ɓaddotirino de leñol gotol to on kaɗayno kaɗon on fu to on belayno bo belon on fu konano ɗum ɓaddotiri ɗum nandi gunaje e kankana ho to on belay on fu mon belon to on kaɗay bo on fu moɗon kaɗon ko waddi haala goto haaɗi goto weeli banda bawɗe jomirawo ɓangiɗo ceniɗo aɗum nanduɗum nda hande ta ndaari wunare a ndaari faruwa ko a ndaari ngaɗo kankana ngal ɗum fu majum nanduɗum balle joni gunaje aweteɗe funa ɗe fu ɗe nandi e kankana ɗum tagu wawata hendama endedirama to ngati nani ndiyam bo go'o leddi bo go'o fu majum ɗum nawon bawɗe jomirawo moye waɗata noon ɗum sona hanko wala kamma noon hanjum mo hollata en bawɗe maako dey e nder hunde ko woni jungo meɗen ko gi'eten hande e jango kan hunde e giya e lojita gite tagu amma to sittinoraka fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina sittinorki kin hanki nafata muminijo to ɗum wima nda ko keddata ne wa'i to an bo taskitoɗa yeeso ɗon hakkilo e gaɗa ka ndaruki ka lalle moƴƴe jomirawo ndara ɗo ɗum fu majum inna fi zalika nder ɗi indaɗi almaskuri indaɗi la ayatin woodi kayefaji li qawmin yaqiluna e yimɓe hakkilɓe e tadabbaruna taskitotoɓe ngam hamɓe naftorto e majum mo wannaki wala ko wanni ɗum
Allah waɗi ndiyam kawai gene fuɗoyi wala ko anni mo وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النير هم فيها خالدون وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النير هم فيها خالدون jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi wa in ta'ajabtu a hayɗina ya muhammadu min takzibil kuffari laka salanaki heferɓe ɗum calanima nama hanjum woni kayni ɗum bataw fa ajabun kayni ɗum mawɗum kan haqiqum bil ajabi ko ɓuri leɓuki e jiki hayɗineki qawluhum bi'ol maɓɓe munkirina lil basi ɓe musa e darngal ɓe mbi way aiza kunna turaban joni hande to min lattake mbulmbuldi kam أئنا لفي خلق جديد نورتنا من كدو تقدي كسر فل لأن القادر على إنشاء الخلق وما تقدم على غير مثال قادر على إعادته وبي anda wi go jomirawo tagudo fofudo tagi hakkilani non bi'etenno ko arama fofudo tagi hakkilani na joni fofuki kan wal o ayno e jiki goddo na hede moyi goddo wadi hanko ma o wadi darami wada iri bawdum mo wadi hanko fofi tagi hunde mako o meɗa o yajiki moyema hanko te tagu daga arandere hanko tagi kadi gaɗuɗo arandere kan ay witinki ɗum fuɓutuki waɗana on goɗɗum caɗɗum e muɗum ba ton ñorgo ma mi tan mi timango ɓuuri hoyki ko timango kan nana goɗɗo gongo o timi o waɗi ko amma gongo ngo yata hande ha o daro o waɗan gongo ngo meɗa waɗeki ay ɓuuri lattaki bone hala amma timango kango o jaɓoyi ngo goɗɗo emo tima emo dara ay mi tan mi haɗa lattaki timango ɗum inde wongo feere nawa a heto a timi a waɗi ba woodi enga kuti noppi mabba woodi goɓe kasuwa woodi goye kadi sittora inɗe maje feere feere yawwa to ɗe humaje neɗɗo tayi e waɗa hunde ni to menno waɗa ɗum to kadi meɗuɗo o waɗi hunde kadi joni fuɓutuki ɗum goɗɗum caɗɗum e muɗum na on goɗɗum caɗɗum e muɗum ba wa fil hamzataini fil mawdi'aini at-taqiqu wa taqiqul ula wa tashilu saniyati wa idkalu alifin bainahuma ala al-wajhaini wa tarkiha ɗo inare moyata a iza nden a inna nokkuje ɗiɗi ɗe ta waɗi a waɗa taqiqul hamzataini ya a iza tayiɗi bo a waylita e gotol giya a iza hoɗa hakkunde ɗon anju wonte taqiqul hamzataini ko bo ma'ana tashilul ukra ma'ana ukkuki gongol hakkunde maji a iza inaje ɗiɗi ɗen to wa fi qira'atin bo bil istifhami fil ula arande wol lattine istifhamu wato a iza wol lattongo hangol ngol istifhamu wal kabari fi saniyati an ɗiɗaɓol bo latto kabaru kawai latto inna lafi kalqin wala ma'ana a inna e latto inna lafi kalqin wa ukura qira'a ngokka bo aksu an arandewol ngol latto ma'ana ɗon ɗum kabariya ɗiɗaɓa bo latto hannum bo ɗum bano inca'iya hanjum wonte istifhamu nasta nder muɗum ulaika o giɓe tomma ulaika ayi ɓe tommaɗa allazina kafaru hamɓe woni heɓnaniɓe bi rabbihim jomiɓe wa ulaika ayi ɓe kam to kadi al angalalu lundule fi anaqihim lattoto nder dow daɗe maɓɓe lundule hanjum wonte tana feteskeje hanjum wonteɗe ɗum haɓɓata e juuɗe lundule bo hanjum wonteɗe ɗum haɓɓata mana e dande ta gaɗa ni Allah reni toon e ɓandu mako ulaika ɓe tommaɗa ashabun nari hamɓe wonte ɓiɓɓe hiite hum fiya khaliduna to ɓe nasti na ɓe gurtoto ba ɓe dumoto nder mage Allah rena e ko wiyete hiite wa nazala fi istijalihimul azaba istiza'an nde ɓe gaɗi kawiki min way ɗumin mbi'ata way yangada lahira goɗɗum wodina ɗum wara joni ma kay ko honuɗa fawta faɓɓutu jomirawo sewi ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم
وإن ربك لشديد العقاب jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e wayasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasanati wa qad kalat min qablihimul masulat inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim wa inna rabbaka la shadidul iqab jomirawo wi'i ndaɓɓe ɗon de ya rasulallah wa yasta'jilunaka ɓe jawnanma bisayyi'ati jippaki kalluɗum dow maɓɓe andama domiɗo mo do to kalluɗum jippanoɗum jawɗum way ko foluɗa fu ta faɓɓutu abulal hasanati yeeso ko hinne wara heɓa ɓe ɗo handunoɓe toro hinne e jomirawo no e dow ɓe toro yangada jomirawo amma to yangada jomirawo ɗum ɓe tefata minon fi amin na min jawoy ba waqad kalat min qablihimul masulat balli ɗuɗɗi fe'ake no yeeso bako maɓɓe ummatoje ɗuɗɗe ngari no gaɗi ba non ɗum jawtake bo garti ma e gi'a bana annabo en ɓen ɓe jaɓanaka ko bo ɓe fewnaka bo ɓe fewnama bo ko bo jomirawo ɗon ɗum na ɗum gonga bo gaɗa ɗon ɓe kalka heƴayɓena kadi taskara woɓɓe gaɗino iri non ɗum keññi bo kalkama gaɗa ɗon to kadi ɗume ɓe jawata jam'u masalatin bi wasni sumuratin ta wasnu majum ba masulatin ɗum ko musulatin kenan to lattake sumuratin sumuratin ɗum ni yawwa sumuratin jam'i sumuratin ngam ngol sini dole na ɗum samaratin ba sumuratin ay uqubatun amsalihim mana yangadaji goɗɗi yeri baɗi maɓɓe ko heɓi ɓe hamɓe yiɓɓe e ton maɗa yimɓe balli goɗɗi ɓeɗakeno ɗum waɗaniɓe yangada goɗɗum nanduɗum e maɓɓe ko handi e maɓɓe hamɓe minal mukazzibina hamɓe fewnoɓe ɓen afala ya'tabiruna ba biyaɓe taskitorta ko ɓeya ton maɗa yangada kanduɗum e mum en keɓino ɗum hamɓe bo ɓe nden to yangada kanduka e maɓɓe wara heɓa ɓe da ay kakkilɗo ka hanko wonte anduɗo goɗɗum heɓi goɗɗo hanum bo renti to waɗa iri majum ɗum heɓa ɗum nana hanko woni kakkilɗo kam to anda kan andamana har ɗum waɗi ɗum heɓi ɗum amma andi goɗɗo waɗi iri majum ɗum halki ɗum ngam ma iri majum nden an bo kadi wo ngara ngam yoral hoore mbiya amma waɗi iri majum foɗanki hoore muɗum halkere nda bo to halkere nden wari a wala bawɗe ɗume ma ɗum gaɗanta hoore maɗa ngam ma pipitoɗa kelanoɗa hoore ma a wawata inna rabbaka lalle joma lazu maghfiratin o jomu farwejo linnasi e yimɓe ɗo o yi lazu maghfiratin ɗo almuradu biha satara zunubi jomirawo e sura zunubaji yimɓe wa adamul muwakazati biha haalan o nangitirta yimɓe zunubaji maɓɓe dow ɗon e ɗon bal yuwakkirul akza biha mo sabbitina nangitirki zunubaji fa in taba shaksu wa raja'a to neɗɗo tuubi ma'ana warti daga ɗaccuki ko waɗi allah mi tuubi zama zalika sitru alayhi sudduki asiri ɗum ɗon ɗum jomirawo suddimo asiri se sakkinanamo ma'ana sudduki asiri ken saloro non wa illa to na non bona akazahu akaza azizin muqtadir jomirawo he nangamo irin nangande nde bawɗo hanjum wonte nangande jomirawo inna rabbaka ala zulmihin mana ma'a zulmihin ala ngol wari e mana ma'a hawtade e toñaki koye maɓɓe ɗum ɓe gaɗata wa illa to na non bona lam yataruk ala zari ha dabbatan ta jomirawo alayno gongel mana diɓoyel ɓawo leddi banda gam ma o yafoto wa inna rabbaka lalle joma la shadidul iqabi o sata yangadajo liman asahu on kedduɗo mo ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم عاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربي إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال جومراو بانجيدو شنيدو وي ويقول الذين كفروا هننا هيفر بيا
lawla halla hande ko haɗi unzila alayhi ɗum jippinana muhammadu o sallallahu alaihi wasallam ayatun hanko ma kayefaji goɗɗi min rabbihi iga joomi ko kala asaba no iri sawrudu annabi Musa wal yadi ko bo jungo ɗel ko iri ngo annabi Musa onni wannaqati ko bo bano ngelobu iri ngo annabi Salihu qala ta'ala jomirawo ma innama anta munzir ta wanna e maɓɓe an a gaggilo tan a kulnoɓe tan mukawwifun lil kafirina kulno heferɓe tan walaysa alayka ityanul ayati kadi maɗo o kam to na tampere hakkilo Allah woni Allah na hamɓe goni Allah ay Allah woni Allah ko moye watta ko yiɗi e nder maɓɓe hamɓe gatta ko Allah waɗa ko ɓe giɗina ko Allah waɗa ne yiɗi ɗume wonte gaɗete ɗum eɗo Allah waɗata ne yiɗi na hamɓe no ɓe gaɗata Allah ɓe giya ɗum waɗa kaza he waɗa hande da to ɓe giino jomirawo waɗa kaza he waɗa ɗum noon hande Allah o kan tokkiɗo mbiya haka tan ko nano to ɓe tawi hunde ni Allah waɗa ɗum kadi na o bawɗo ma nden kam hey ko ɓe tawi hande ma ba fijirde ma jonga a wi Allah halkayama o halkatama o ɗalma a fandi hekka mbiya Allah waɗanma he waɗanma ɗon take ɗum watta noon ay a fandi Allah on har woldete iri ni waya ɓe mbiyata wayto on hokkamo mana kayefaji ay ndaɗɗon kaaƴo ndaɗɗon jabalu Abu Qubaysin wari sukki en gelle o wara mana o fartana enga keɓen inare keɓen jayri keɓen e ndeme way ɓe giyata annabijo sallallahu alaihi wasallam ko bo to ɗum haala ceede o horana enga kangeri mana to nga hoti kangeri en keɓi risku en fuu meɗen wala ko ɓe mbi'ayi annabijo sallallahu alaihi wasallam e dow mana wigo mana way ɓe gaɗa ko jomirawo waɗanaɓe ko ɓe yiɗi hamɓe nawa jomirawo waɗa ne yiɗi ba aa jomirawo an kan a gaggilo tan wiɓe ka ɓe nanaka ɓe famaka ɓe keɓtaka wakkatire nde yangada waraniɓe to waraniɓe ɓe sittoray a winoɓe gonga labkatal mukawwifun lil kafirina walaysa alayka ityanul ayati walakin walikulli qaumin hadin nane ma ay non wonti non hunde woni yimɓe hu ummatore hu ɓe godi annabijo maɓɓe garowo wala wolwana ɓe ɗerne ɓe famirta ɗemgal ngal ɓe famirta ngam ma ɓe fama an bo wi'u yimɓe maɗa ɓe fama ayna biyun yad'uhum ila rabbihim bima yuɗihi min al ayati jomirawo e nulwa annabijo e nder ummatore fuu e ko hokkatawo ɗum idde e kayefaji laabi ma yaqtahiruna nawa ko yimɓe ɓen fofata tefa ba na hamɓe tefata mbi'a dane ɗum waɗata ba e shani Allah ɗum ɓe mbiyata hamɓe dane ɗum waɗata ɗum waɗa kadi iri noon na to ɗum waɗi iri noon ka hande jomirawo lattake tokkaki kadi woɓe mbiya goɗɗum feere ko kadi woɓe mbiya goɗɗum feere jomirawo waɗaten ne yiɗi nawa hamɓe nawa jomirawo waɗay nde ɓe giɗi ba Allahu jomirawo ya'lamu o andi ma ta'amilu kullu unse kala ko debbo woodi e nder reedu mum fuu hooshi fuu min zakarin wa unsa gorkona debbo wa wahidin wa muta'addidin ko gotel ko ɗuɗkon wa gayri zalika hundeji ɗuɗɗi mana ngel yeeɗayna ngel mayey ko ngel ñamata ko ngel yarata ɗume on lattaki ma ngel ɓi aljannana ɓi hiite ndiyam liitaji noye ngel yarata ñamunda gabbe noye ngel ñamata e jonde magel duniyaru kulanɗe noye ngel waɗata e duniyaru yimɓe noye ngel fottata mbolu kalmaji noye ngel wurtirta e duniyaru iɗi fu jomirawo hanum woni ko andi ngam ma joni ɓe andi wigo nda ɗo ko ɗum dañata ɗum gorko ko ɗum debbo ɓe andina bo ngel duuɓi noye ngel waɗata ɓe andi balɗe noye ngel watta ngel maya ɓe andi gabbe noye ngel ñamata e jonde duniyaru magel ɓe andi ndiyam liitaji noye ngel yarata e jonde duniyaru magel ɓe andi kalmaji noye ngel wollata jomirawo andi ɗum fuu majum ɓe andi gangel ngel ɓingel ɗum ɓi yiite ko bo ɗum ɓi aljanna ɓe anda jomirawo bo andi ɗum fuu majum ngam ma noon nawa iri andal maɓɓe ba ngam ma ngal anduki joni way ɗum andi ɗum haskake ɗum daari nana hede jomirawo tagi taw ɗum andi hede jomirawo tagi taw ndenda ɗum andi wigo ɗum gorelna ɗum dewel ko to jomirawo tagayi bo ɗum andayna wi'umin ko a anda moye wawata wi'uki ko anda ay wala ko ngam ma noon ko ɓe anda ɓe fotayi ɓe giya ɗum dole sai to jomirawo andiniɓe waɗi taw nder andal muɗum andiniɓe nden ɓe anda wama tangidu jomirawo andi ɗum ko ustoto daga nder reedu ay tanqusu ko ustoto gi'a debbo hayli e nder e wondi e reedu modi ɓe mbi tayi ƴiƴam warani gaariɗo to bo hemo ɓeddi lewru woru e yeeso
enana ɗum hande joni lebbi mako sappo o dañayi ashe o waɗino ƴiƴam e lewru woruno e nder lebbi ɗi ƴiƴam waranimo kono hande lebbi mako sappo e ɗiɗi to waɗino ko lebbi goɗɗi waɗi ɗiɗi ko tati ɗimo waɗi ƴiƴam nde o waɗi ƴiƴam e lewru wondu fu to heɗum hasko yeeso ɗum ɓeddanamo lewru woru ɗum na jomirawo ne anduɗo ɗum wama tagidu ay tanqusul arhamu ko mana renga ustata min muddatil hamli mana ustaki jisde reedu wama tasdadu e ko ɓeddoto minhu e maaru ɗiɗɗin ɗin ɗi mbiɗen ustaki hanjum wonte o hayla e nder emo wondi emo gaariɗo ziyadatu wo kadi ɗum ɓesdanamo lewru woru yeeso enena hande ɗum iga shekaraw ɓaygel yawtake e nder reedu wa kulle shay'in ɗume bo de indahu e jomirawo bi miqdarin e hoddirore ɗum koddira ɗum jo'ina ɗum lutatane o hoddiri ɗum ay bi qadari wa haddin la yatajawazu hemo hoddiri mo jo'ini wala ko foti wurto igane o hoddiri o jo'ini alimul gaybi ahoni alimul gaybi wa shahadati anduɗo birni ɗum e gangu ɗum ay ma gaba wa ma shuhida ko wirni andaka ma jomirawo andi ɗum alkabiru mawɗo ay al azimu mawɗo daraja almuta'al ɗon ma de ɓangiɗo bilqari mana e jalugal mako biya'in wa duni ha ko wodi yayareyel ko zawaydiyel muta'ali ko bo wala ngel ɗum ya muta'al kawai ɗum ɗacca hande noon muta'ali kanna ɓuri firuki e jiki mana jande nden wodi yarodiyel ko zawaydiyel to e muta'al o e biya'in wa duniya ko e yarodiyel ko wala yarodiyel ɗum jangiri fu ɗiɗi sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakbin bil-layli bin-nahar wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada allahu biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakafin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada allahu biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi sawa'un minkum fota e nder moɗon fi ilmihi ta'ala andal allah ɓangiɗo sheniɗo man asarra al qawla bolwuɗo haala e suuɗi wa man jahara bihi e ganginɗo ka fuu ngam hanko kay ya'lamu sirra wa akafa o anduɗo siwɗi ɗum e ko ɓuri suuɗaki fuu wala goɗɗum ko neɗɗo waɗata suuɗa jomirawo ɗon mi yino en go min dottijo goɗɗo yiɗi wujjoya dibinoje o e tanirawo ma ko wallille amma tawi goɗɗo e yiya en pa woku mi wara mi hoosuma doggi kenan dottijo maggake dibino e heñi baccel aati kenan dottijo wari cuɓi nondi tanirayel muɗum doggi e moƴƴiɗa e mi sittor allah e daara en baccel mono mi sittor allah e daara en to ay baccel waɗani mama muɗum waasu ko yawwa to ko cuuɗuɗa ko ganginɗa fuu jomirawo e hiya nder andal maako gatta ɗum wala goɗɗum ko wirnori jomirawo nder andal maako e moyi'a nder hunde bane o yirata gaɗa majum a haɗa bi kulli shay'in ilma wala gongel wirnimo iga accuki anduki gongel ko yiki gongel ko anduki piimagel hande sey a irti leddi ɗo ɓadaki a luggini tawa gilgu gongoɗum bo toon ɗon ñamudda mum e yar muɗum e barbara mum e komi e leñol mum e ɓiɓɓe mum komi da komi hanum bo toon woni nder leddi ko bo ya pecci lekki toon tawa gilgu hanum e iyaluji muɗum hamɓe bo toon ɓe jooɗi ɗon ɓuuri welankiɓe e duniyaru ndu ayi ko goɗɗum bo heya pecci hayre ma tawa goɗɗum bo hanjum bo toon ɗum fofata nder toon na jomirawo kan andi ko ɗume e woni fuu e andal maako e majum ko ɗume hanko ñamnata ɗum hanko yarnata ɗum hanko hakkilani ɗum ne ngel foti fuu e ngel woni fuu hanko wonte kakkilanogel wa man huwa mustakafin noon birnotoɗo ay mustatiren ala kalkihi amana cuuɗotoɗo tagle yedda jomirawo billayli jemma bi zalami o yeba no ñiɓɓuɗum waɗi wa saribum kadi bo e gangowo ay zahirun nastowo nder fayallo
ay bi zahabi fi sirbi ngam yaki mako e nder fayallo ay ɗariqihi mana dow atal bin nahari nyalima o yaha o yedda Allah nyalima ɗum fu jomirawo e andi ɗum lahu aylil insani muaqibatun wato hanko neɗɗo jomirawo jo'inanimo woɓɓe renoɓe malaikatun ta'taqibuhu malaika en woɓɓe tokkiɓe mo ɗo ha ndaren muaqibatun ɗo mo sawi qila kamsatun bil layli wa kamsatun bin nahari ndema mi ya'em neɗɗo ko kefeero woodi malaika en sappo e ɓe ndenamo ngam ko hollata denal jomirawo anen goni en anda joni da en ɗo ne fotuɗen en fuu meɗen kowa e gite muɗum ngam mi anda woodi amajo sosai e fattude meɗen nde karkara men ɗum ko hala ɗuuɗa ko en fuu e gite men gite ɗen bo ɗum ndiyam kolba e leedeyel ɗum ɓurama ninga wi'ete gi'al ma tufa ɗum ɗi kenan ko leggel gongel ma caccako ɗum nde noye a adoya ƴombe nde noye a moftoya mbahu nde noye a rondoyo lekko a hoora ɗum fu Allah renuma e majum ay ayna ɗum to wala denal gongal ngal musamman ɗum ayde ɗum ne ɗum waɗiri sa'a hu mi tammi to ɗum waɗi bande sappo kan nde sappo nde go'o he ɗum wonno kona noon amma yiɗa nde ma ɗum rena tagu dañe daga baccel e gite muɗum ɗum ledawa noon tan sawi ndiyam e wondi e maga bo jam kala har maya mayde e gite maydi e gite muɗum e yiya ɗum na denal jomirawo nda mi wi'e dakka ɗon ma mbimi joni nda ɗo noppi ɗi ɗum burɗe ɗe ko ɗum wukki huɗen ɗan ɗum nastay to joni ga Allah shollaje ɗe shalotoɗe da ɗum e asibiti yimɓe ton gaɗi laaye ɗum ittanaɓe shollaje e nder noppi maɓɓe amma e ay Allah reni to gite maƴƴa ay noppi kam maƴƴata ko wala ko ɗi gaɗata ɗi dari ɗi nde'iti tan to e jaa woɓɓe je gaɗi sariloda ɓe ummitake jango ma bo ɓe dilla sariloda maɓɓe handuno min kan ne gimmi ɗo to ɓe gaɗi sariloda ɓe ummitake e asibiti ɓe jaa ɗum ittanaɓe shollaje e nder noppi maɓɓe amma ay Allah e reni to ɗum huɗum ɗum ndenka jomirawo he jaa dara joni dunde gokki ko jaɓɓi gokki he mbaloɗa seyɗanoɗa suy ummoɗa bo ñuuƴi nasta e nder honduko maɗa e kine maɗa e noppi maɗa na ɗum ndenka jomirawo to ɗum watuki bo gonga e wata joni ndaru ko ɗum waɗata gonga e wata joni a yiya kowojena buubina ɗume ɗum fu ɗum heewi noppi ɗum itti denal ngal ɗo ngal malaika en ɓen gosake ɓe ɗali renuki to banda noon da iri ko darani bano ginnaji en gi'ataɗi en gada bo mu'amala en maji en joddi e maji to enen e dow andal meɗen tinde hunde ko a toñoto ɗum na to hanjum bo harde wonde a wonnani ɗum to a wonnani ɗum a anda nana ɗum wawa ɗum tefa hosuki fansa e dow maɗa to tinde a anda da ɗon malaika en e ndara to ɓe darima ɓe bo e malaika en dara ɓe hunde ko a walana bawɗe fu to jomirawo waɗanima bawɗe dow majum ko a walana bawɗe fu jomirawo waɗanima bawɗe dow majum oyi to ɓe lattake joyo ɗum kenan ha mi hendana en ɓe malam on oye wahidum alal yamayni yaktubul hasanati goto e ta ñaamo e winda boɗɗi wa wahidum alal shimali yaktubu sayyi'ati goto bo e ta nano e winda mana kalluɗi wa wahidum muwakkalum bi nasiyatihi goto bo ɗon wakkila e tintinol mako hanum ardi komo emo yata hu emo rekata hu kadi he to wuwi o salo wa iza tawada'a rafa'ahu to yamkinake jomira waɗa malaikajo on ɗon ƴetta daraja mako wa iza takabbara wada'ahu ɗo hu les hadiseji o hoshoy o hawti to bo o mawnitake bo ɗon bo jomirawo waɗamo o lesnamo wa wahidum muwakkalum bi aynayhi godi malaikajo goto mo ɗum wakkili e gite mako yahfazuha min al aza emo renanamo gite mako iga mana torraji wa wahidum muwakkalum bi famihi goɗɗo ɗum wari ɗum jo'inanimo ma e honduko mako yamna'u anhul hawama emo haɗa kowoje mana e gilƴi nastuki honduko kon wa sahihu konngol shahayngol o e annahum asharatum bil leyli wa asharatum bin nahari sappo bimbi sappo jemma sappo ñalawma sappo jemma waroɓe walda e neɗɗo o sappo bo woɓɓe bo ñallidoɓe e neɗɗo kama sharahal kama fi shawhil jawharati bane wari e nder sharha jawharatu tawhidi naqalan an hadisil bukhari ɗum sottinoyi e gamana fa hadisul imam bukhari wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri malaika ɓe renoɓe e ñawnawma e renoɓe jemma ɓe fotta ɓe huma ɓe wakkatire julɗe besgol ko bo julɗe kikiɗe mana julɗe subakare ko bo julɗe asira summa ya arajul ladina kanu min qabl fu ñallunoɓe kadi sey maggo dilla
to bo walunoɓe bo sey maggondilla fa yasaluhumullahu jomirawo ƴamaɓe wa yaqulu e kayfa taraktum ibadi no e ɗaliroye ɗon jeeyaɓe an fa yaquluna eɓen taraknahum wa hum yusalluna min ɗaliɓe ɓe juula kaɓe ƴamaka ma sey ɓe mbiya o ataynahum wa hum yusalluna bo kilni ɗum ɗo an jonte komin jahama ɓe juula wala yufariquna shaksa abadan ilal mamati malaika en sappo cedata e neɗɗo har abada har wademo fa iza mata to o maayi faqad faraga hibzuhum lahu kadi denal maɓɓe maako re'i wa hum wahidum min ala yaminihi kanko ma o hendeɓe goto e ñamo maako wa akaru ala shimalihi goto nano maako wa akaru amamahu goto yeeso maako wa akaru kalfahu goto bo gaɗa maako wa isnani ala aynayhi ɗiɗo e dow gite maako wahidum ala shafatayi goto bo e dow tondi maako wa isnani ala fami yahfazani salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam ɗiɗo woɓɓe bo e jooɗi e honduko maako eɓe ndena kawai o wurtino e salatu annabijo sallallahu alaihi wasallam targibu kadi wa wahidum akizum binasiyati goto bo e jogii tintinol maako emo huusi hu fa iza tawada'a rafa'ahu to waɗi hunde goɗɗum ɗum yamkinare o yamkinanake jomirawo o ɓaŋa daraja maako wa in takabbara to bo o mawnitake ɗon bo kafadahu wanko bo o lestinamo wa haula el asharatu ɓe fa sappo kenan nden bo ngayru raqibin wa atiɗin ko luuti mana raqibu e atidu windoɓe mana kuuɗe neɗɗo katibayl hasanati wa sayyi'ati alal mu'tamadi mana windoɓe kuuɗe boɗɗe e kalluɗe dow konngol ɓurgol tuugeki wa hikmatu hadha su'al hikima ƴamal ngal jomirawo ƴamata malaikaɓe ɓaawo ɓe nguyti e muɗum wa in kana allahu aliman bi kulli shay'in ko dani jomirawo o anduɗo ko ngele fu tasharifu bani adama bayna ahalil mala'i al'ala hanjum wote holluki daraja ɓi adamajo e hakkude malaikaɓe wa hikimatu ijabatul malaikati bi qawlin hikima jabaki malaikaɓe yiki maɓɓe taraknahum wa hum yusalluna walan yaskuru alkafira wa tarika lissalati ɓe indayi kefero ɓe indayi bo ɗaccowo julɗe muɗum kam annal amala saliha yurfa'u li ahli samai kugal bongal e ɗum ɓaganangal yimɓe mana ɗum ɓaganangal mana malaika en giyangal fa yatasharrafu bani adama alal umumi helatto ɓi adama en ɓe humaɓe ɓe keeɓi daraja barka juuloɓe ɓen ndane ɗum yeyna ɗum min ɗaliɓe ɓe juula min komin jahama bo ɓe juula ay woodi ɓe juulata bo ko kadi ɓe indana jomirawo hamɓe ɓe juulata ɗon heɗum indi kerol juuloɓe ɓen tan ngam ma ɗum holla mana daraja ɓi adama lahu muaqibatun o ɓe ngoodi renoɓe ɓi tagu al insanu ko moye fu ne nanɗa al insanu kam ko yete neɗɗanke hu e woodi muaqibatun renoɓe min bayni yadayhi yeeso maako wa min kalfi e taɓawo maako yahfazunahu ɓe ndenamo min amrillahi gafi jomirawo ay bi amrihi min al jinni wa gayrihim ɓe ndenamo mana daga ginnaji e tana majum fuu ko o walana bawɗe inna allaha jomirawo la yugayiru ma bi qawmin o waylitata ko wonani e yimɓe ay la yuslibuhu ni'imatahu o ɓortantaɓe ni'ima ɗum mo ne'emaniɓe hatta yugayiru ma bi anfusihim heto ɓe mbaylitani ko wonani ko'e maɓɓe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Lafiya alhamdulillah. Gode Allah. Ka san su mamuro. Ka san gonar Adamu Aliyu ta nan ainihin abun nan gonar sa'i ta da daga ka wuce ran about. A nan dai hanyar Misau. Yawwa to in ka taho nan za ka same ni a nan yanzu. Yawwa in ka zo akwai gini nan ta yamma da hanya za ka ga wata gona. To daga ta ƙare ta wakatin. A can wucewa gaba da ya kawo ran about. Ok, ba zai kai gidan kajin ba zai kai to ƙauye na kafin gidan kajin. Yawwa to nan ƙauye na kusa da gidan kajin kafin ka isa. Godiya, thank you. On ja photo. Inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin jomirawo e tanta ni'emaji ɗi yimɓe ngoni dow ay la yuzhibuhu ni'matahu o ɓortantaɓe ni'ima ɗum mo waɗani ɓe hatta yughayyiru ma bi anfusihim
heto ɓe mbaylitani ko'e maɓɓe minal halatil jamilati bil ma'siyati o waylitana ɓe yaake boɗɗum ɗum en goni nder to ɓe mbayliti mana kuuɗe maɓɓe kooti kuuɗe geddi on gi'ayna ummatoje fuu noddaɗe ɓawno ɗe kalkaka he nde yimɓe maɓɓe ngaɗi geddu taw nde yimɓe maɓɓe geddi jomirawo kadi sey ɓe kalka to ummatore annabijo sallallahu alaihi wa sallam ñaami barka annabijo ɗum halkataɓe nde ɗum halkiri ɓe ɗiɓe amma ni kam woodi ko wonɗon hanjum woni neɗɗo to yeddi to geddu muɗum e dow muɗum to maayi yi'ay kedde dey ko waɗi ɗum fuu majum har sey to tefi sawqi Allah reenu en wa iza arada llahu bi qawmin to jomirawo ma'ana muwidi e yimɓe su'an mettuɗum ay azaban yangada wala maradda lahu wala keyɗo ruɗɗita ɗum minal mu'aqibati wala gayriha malaika en ɓe ton maɗa ma ɓe mbawata ɓe kelano jomirawo ko hitani jeyaɗo ɗum bone to mo hitake kam wala goɗɗo heƴi heelo mana tawi hunde yottake neɗɗo ni to ɗon bo en bolwino ka haala e qadarum mu'allaqum e jazi mum ko woodi hoddirore ɓilkande woodi bo hoddirore wonde nde sey to ɗum wunninde jomirawo to hunde lattake qadarum jazi mum he to mo waɗi ɗum laamu haalata he mo waɗi ɗum amma woodi bo qadarum mu'allaqum hoddirore wonde ɓilkande hayre bo sharaɗuji woni nder maare to mo waɗi kaza kaza heɓatamo to mo waɗi kaza kaza heɓatamo ɗum ɗon ɗum jangata anana to o waɗi do'a iri kaza ha Allah renaymo e kaza ɗum ɗon fu ɗum qadarum ɗume mu'allaqum ɗon do'a nafata heɗu hande ɓe do'oto e mota ɗo daga pil azal daga tageki matum ɓe ɗum jo'ini ɓe ngaɗa e hatsari ko wulete e hatsari bo e ɗum do'o ɗum maya e ɗum do'o ɗum yewa to mo sakkini mo juulini mo suminake daga do'i shikenan hay warti e mako ma ɗum adidata nawniɓe anko bo ko gorsogel wala asar wala nawnaki nda mota bo do'ake qadarum jazimum kenan mu'allaqum bo anjon te ko hulete e nder bone ɗum sey Allah itta ɗum to Allah umri hemo do'ake e lekki hemo do'ake sey mo maggo to mo maggake henda shikenan o yano do'imi walla ko shirtogel ko na non on gi'ay ɗo yollo e ɓundu ma ɗum wurtina tagu wala goɗɗum ko heɓi ɗum e ɗum waɗa e ɗuuɗi heewi to bo do'aki kin o do'ake ko yollaki kin bo o yollake bo ko hulete ɗum Allah renimo e majum to hanjum woni barka do'aji meɗen e kuuɗe meɗen boɗɗe kenan hanjum qadarum mu'allaqum jomirawo mana ustanay neɗɗo barka do'aji muɗum Allah ittanay ɗum masibaji amma qadarum jazimum kan sey to fe'ake sey ɗum waɗi yadake noon jomirawo hidde e ɗum wara sarde o nde o ɗum wara ba asar bana asar joni ma kesum waɗi ɗo goɗɗo momin kuudata ɗo o woodi mahiyel mako bacce mbiya kon laka futayel ko lata fuuta no iri jenchen on ko ngel hiiɗi wala nde ngel waɗayi bama a wiccengel e jijjire hankoni kawai barka o maggoto ngel ɗan diwina ngel yaramo emo yata ngel diwina shikenan he siti kenya ton emo juula alkayejo hanko ardoto e goɗɗo sanɗi ho'ingel hangel ngel ma nan ɗo kam huɗaɓa andi machine ngel amma gujjo o semti wallahi ɗaɓa ngel woɗa ha bande goɗɗo dari ɓerni hay hojo naira 200 hokkimo goɗɗo ɓerni dow wujjanekimo ngel e nani mone majum hewojo e 200 wimo o yaha o soda gongel yo kadi ngel wujjaka no ɓurina gonde ngel wujja ɓuri e kay ko ay kaddara e hanko nura ewo e nura magaji e ngel somi ay bone o warita ke jemma ɗo o wari o holli e nda ay mi soodi machine kesel bogda diƴo ma heto gas halake manana diƴo mom o soodoyi kesa kadi ɓurayina ay ko ɗum eta ɓuri de ko to ayi hoddirore jomirawo hoddirore nden nde fe'ake ɗum wujjanaymo guyka bo na mettuɗum to amma hande ko wujja ɗo e mako hanko kam wala ko wujja ko ka ma yeeso o fay to noon qaddara jomirawo sarde wonde a hula hunde heɓete he ɗum heɓuma he ɗum laato alheri e maɗa en guytu kadi bo haala oppere ko mawni ko on ton ko miñi ko on ton ɗan goduɗo goɗɗum waratano e maako hanko bo balɗe ɗen bone ma o heɓirta emo etira shikenan balɗe ɗen sey oppere fiimo o ɗan yari parasitamo seɗɗa go hey mawnirawo on wari nde wari e hoƴi ba 10,000 15,000 ni hokkimo to joni hoddirore zazzaɓi ɗe kanne nde wontiri jama nde mettunde nde ko nde welde nde alheri ko to iri majum fu ɗon
iri maju heɗu waɗa goɗɗum hoddirore nden hende lattano hanko mo ɗum hoddirani ɗon kayru jomirawo o waɗata hunde ko mbiyeten mana kalluɗum na ɗum biyadihil kayr ɓe sharhi wa shar e nder arkanul imani an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ko wal yawmil akhiri nden kadi nana wa qadari kayrihi wa sharrihi to wala ko wiyete wa sharrihi ɗum e meɗen gueten ba ɗum sharrihi amma bo na ɗum sharrihi ko giɗa heɓi julɗo fu to wodi sakamako mako boɗɗum ko gi'a ɗum e duniyaru ɗum wari ko bo ɗum lattanomo e lahira annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ko taƴuki kine faɗo neɗɗo to ni o muminijo to kine faɗo mako taƴi bo to wodi ko ɗum yafanimo ko bo wodi ko ɗum jo'inanimo to yaaɓi gi'al ma ko wodi ko ɗum yafanimo ko bo wodi ko ɗum mana jo'inanimo kamma noon wala goɗɗum fe'oto mere kam kamma noon komi ɗum alheri e meɗen kadi henna en giɗa iri majum ɗum ko yowwa to amma malam nura ka yiɗi ngel hoose tagu to andi mi wicca min ma nga a joni to mi andino mi wiccanga goɗɗo sodanayam mota na mi yahi mi irtiga e wala gi'oga ya mi uwaga goɗɗo sodanayam mota to Allah reenu wa idha arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu hamɓe ma mu'aqibatu ɓe mbinoɗen eɓe keelo neɗɗo ɓe kelano ɗum to banda fa gollal jomirawo e maako kamɓe ma to jomirawo wari wunnay ina muɗum gokka ka wala seko ma hekka wunnama hamɓe ma ɓe ngala bawɗe dow ɗon kam tagu e totan mo wigo to tinde wodi mo aqibatu wala ko heɓata ɗum to no heɓo ɗum heɓi wane no heɓo wane wumi no heɓo wane yewi no heɓo wane kurmiɗi no heɓo wane fuu na hanji ɗi garanay tagu to jomirawo yadake hitanake tagu hunde hanum e yiki muɗum ɗum sharri e jomirawo bo ɗum kayru ko amma fu en bolwinino ka miɗen Allah maɓɓa gite ma ko waɗa ka yeki Allahu arrahmanu almaliku alquddusu o ñallira noon asma'ullahi alhusna no e o noddata ko ñalimare o nodda e ɗuɗɗum ta feranimo gite bo o gujjo o dilla e wujjoya an bo woni gaɗo nayi maɓɓanamo gite mako kona no bacci famari ma noon mbiyata joni jawdi ma ko ɗan ustake seɗɗa go o yaha toya ɗum hokkamo yaala ɗifu 200,000 goɗɗo yaw ko mo wawi o yaha waɗa million o wala emo tasba yaala ɗifu to jawdi ma ko wartano bo o yata yaala ɗifu nde ko nde wore kallungal ma o yata o huwayano an bo an woni gaɗo an bo a andi sirri mako kadi joni a hokkay mona ko waɗalaymo waɗa ɗume woni kayru e mako ko woni kayru e mako on ɗalamo waɗa ka yaki yaala ɗifu ko kadi bo o dilla e goɗɗum hokkoyamo raka'aje goɗɗe 4 sharkotirɗe hoƴa kisbeje kaza janga aran ɗiɗi gaɗa sujada gaɗa subhana rabbiyal azim wa bihamdi ɗum hokkamo julɗe o wala emo juula nder jawdi wartay ɓuranimo ay ko to an bo an woni gaɗowo anduɗo kadi joni he gartiranamo jawdi mako o dilla kadi bo geddina ko bo ɗalamo o jooɗo ɗon o waɗa ka tasbuki emo juula ɓuranimo to kadi an joni sharru ɗum e kayru ɗum anen en anda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun hunde ɗuɗi heewi asa an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun jomirawo andi anen en anda sadde wonde tammoɗen kayru ɗum e ɗum nder hunde ashe sharru woni nder majum ta heɓino ɗum a heɓi bone a heɓi halkere ma an bo anjum tefata jemma ñalawma ashe ta heɓino ɗum ma halkere ma keɓɗa goɗɗum bo a dogga ɗum ba kosgal taƴe ashe to ɗum yottake noma ɗum alheri woni ɗon anen wala ko anduɗen jomirawo ni andanɗoen na keña ɗo mboluɗen mbiɗen ko ko kirtotoɗen ko ko kacitotoɗen ko ko jaɓeten ko ndiyam ɗan jarten hande en anda wala ko andanɗen ko e meɗen jomirawo hanko woni andani en andanɗo en gamma noon ɗacce jaɓen komo waɗani en alhamdulillah ala kulli hali mu'aqibatun wala gayruha malaika en heelotoɓe ɓen ɗon to jomirawo muuyi woɗɗum e yimɓe to wala ko ɓe gaɗanta neɗɗo wa malahum ayliman aradallahu bihin su'an ɓe jomirawo muuyi yangutuki ɓe ngalana min dunihi ko heddi ga e jomirawo on gayrillahi on min o za'idatun ɗo bon amunan na'un za'ida bangel mami tammi ɗo wadday na ɗum warta boli takidil qilla inda no en guytinirte ngel oye min waalin yawwa so shikenan ɗon mawon takidul qilla ɗum ni min waalin keftintoɗo iri moye bo ne o wa'i fu walamo toni jomirawo muuyi waɗanki neɗɗo mana ummatore wonde goɗɗum ayyam na'ahu amnun ko heelantoɓe ga yangada maako Allah renu e yangada jomirawo هو الذي يريكم البرق خوفا ودمعا وينشئ السحاب الثقال
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من كيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.